man nag ndëppkat bi daf maa riir man dañ maa ndëppal ko waaw ñun ñëpp dof lañ waaye yow ndëpp nañ la neɗɗo so jibinama o fuɗɗoto waɗɗade hayde woni e reedu yum makko nde ko baɗɗinaɗo o waɗaka tan e sac omo daase Allah waɗi mo koye nder reedu yum makko wadde ko gundaɗo omo joga so yeehi kadi ha o jibinama o waɗɗine e dow keesi yimɓeɓe ene gombamo ga ene cuutamo ga henna neɗɗo o noon ɗum ɗon ene holla wonde kanko ko neɗɗo ko mawɗo ko Allah wi walaqad karamna bani adama ko wadde noon an mawgu Allah mawninma ngu est ce que aɗa yiya ɗum est ce que aɗa faami ɗum est ce que aɗa andi ɗum Allah noon wiyanima ya mawnikino de kono noon ya hokku hoorema valeur mo ganduɗa en addanma wiyede an ka joom haqqille joni noon holko addani neɗɗo wonde mawɗo e kala ko Allah windi Allah wi ko ma wasi'ani ardi wala sama'i anani de o wasi'ani qalbi abdi mu'min mi hejata e dow leyɗele jeeɗi e dow asamanuji jeeɗiɗi mi hejata e dow leyɗele jeeɗiɗi kono noon mbiɗa heeƴa e ɓernde jiyaɗo am mo ganduɗa omo gonɗinimi wadde noon neɗɗo o omo foti andude kanko woni holi on so diwi oɗo haqqille mo kalmi joni woni aqlu rabbani ene waɗi aqlu goɗɗo hakkille goɗɗo biyeteɗo aqlul kulli jomum ene wayno ene jogui ni hakkille ɗesɗo timmude par ce que omo wawi lijjidde no wurdi kono kadi omo tinni e Allah kono o yahani nder nderel kanko dal o ƴewata tan kono wurdi ene o maslodiri e dewal Allah he so njuulu yonti omo juula so korko yonti omo hoora kono oɗon haaɗi refti hen noon ko aqlul ma'ashi woni joom hakkille mo ganduɗa anani de kanko woni mo qur'ana wiyata ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun ɓen goni ɓe ganduɗa eɓe gandi no ɓe gollirta aduna maɓɓe ha feewa kono laakara haydara ɓe paranani ɓen noon yo Allah dandu en hen ɗiɗo haqqillaji ɗi kalmi foof noon ɓuuri hen ko gadiɗo woni aqlu rabbani ko on woni mo ganduɗa Allah ene sugani ɗum ene suɓi kañum Allah no suɓi ɗum radiyallahu anhum wa radu anhu kamɓe eɓe cuɓi Allah no suɓiɓe sa yi noon mi addi oɗo tem hande ma jaafoɗon no feewi temo mi addani ɗum pour ñinde hay goto kono gaddumi ɗum ko siftinde yimɓeɓe fa zakkir inna dhikra tanfa'u muminin walla fa zakkir inna fa'ati dhikra siftinde ene moƴƴi no feewi ɗum woni kadi neɗɗo mo ganduɗa kañum toppiti tan ko aduna muɗum anani de o toppitaki hay dara to laakara mo toppiraki laakara woni mo toppiraki Allah kañum ƴewani ko weeli Allah ƴeewi tan ko weeli fittanu mum ha joni kadi qur'ana ene haalda e makko ene wiya am tahsabuna anna aksaruhum yasma'una wa yaqiluna in humu kal an'ami bal hum adallu sabil o wi ɓe cikkata ko kamɓe eɓe jogui haqqillaji eɓe jiya te kamɓe ɓe jiyata ɓe nanata par ce que kamɓe ɓe ngala différence e kulli ladde ɗi ɓe ngala différence e bamɗi ɗi e pucci ɗi par ce que holko woni différence mabɓe neɗɗo o woni différence makko e kulle ladde ɗe anani de ko kulle ladde ɗe ene ñaama omo ñaama eɓe jara omo yara anani ndesata kono ene gonde ɗum ɗon fof eɗi mbaɗa ɗum enen noon différence men e maɓɓe tan ko Allah oɗo mo ganduɗa enen ɓurni en e maɓɓe wi en ndew ɗum so tawi en ndewi e makko no poɗɗen rewirde e makko ni tan eɗen jogui différence e maɓɓe sen mbaɗani ɗum fala sen mbaɗani ɗum tan enen e maɓɓe poti wona haalam ko haala Allah joni noon
mi haalino naane neɗɗo yo jogo himme e ko ɓuri himmude e gurdam makko al insanu al aqilu yahtamu bil ahami aneni de e himme neɗɗo kañum ene foti wadde feere ha reena haqqille muɗum holko woni rende haqqille muɗum Allah subhanahu wa taala en haɗi en ko wiyete ko sangara e qur'ana omo haɗi en kala ko ganduɗa ena addana neɗɗo o sertude e haqqille muɗum par ce que ko waɗi noon Allah teddinma hokkuma hakkille ha timmi so tawi aɗa hutoro ko ganduɗa ene itta haqqille ma an jiɗɗa ko ustude hakkunde ma e Allah dewal Allah ko haqqille waɗata ɗum sen batti hakkille no feewi nde l'islam adana sangara harminanoka yimɓeɓe ene njuula ene kaala ko beela aya ari wi wadde noon so ɗon njuula so tawi on payi juulde yon goppu andani de yon ndento sangara o te neɗɗo en andi so tawi sangara a yari ɗum subaka hade mum iwde ma sa rena tawan hiiri wadda juulta so tawi noon aya o ari wi yen ndento sangara o anani so tawi eɗen juula wadde firti ko ya woppu aywa joni noon wona sangara tan woni ko ittata haqqille cigarette ene itta haqqille anani de geɗe kewɗe ɗe ganduɗa ene hutore yimɓeɓe ene cikka wonde won joom gande en ni wiɓe wonde cigarette harmani kono noon mami haala ɗon noon holko addani cigarette harmude te ko kalten ɗo heno ko cigarette ɓuuri hen famdude ko ɗum addani mi hokkude exemple e cigarette alhaaji Abdoullahi Niass radiallahu anhu o wi neɗɗo so tawi omo jaawina simme omo simmo cigarette walla simme o goɗɗo o piileteɗo o walla bawɗo wonde hen fof o wi so jomum maayi ha wirama kala bireteɗo somo wire o huccitinte ko funnangue o wi sa yeehi so wirama ha yimɓe jeehi sa ruttitima ubbitima tawata komo wahlita omo huccitina hirnangue ɗum ɗo ene jaari neɗɗo o woppa ɗum ala kulli hal joni noon ko mbiyannomi joni ko won sikkuɓe wonde ko haɗa ko sangara tan walla cigarette tan kono ene heewi gueɗe ɗe ganduɗa ene haɗa joni noon mi haalanma ko addani cigarette harmude ha joni addani cigarette harmude e ɗeɗo gueɗe fof ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi kullu ma yuskiru kasiruhu fa qaliluhu haram kala ko ganduɗa so heewi ena mandilina ena itta haqqille neɗɗo o so ndiyam so condi soko wawi wonde fof so famɗi ena harmi par ce que so heewi mandilina so famɗi kadi ena harmi mbatten hen haqqillaji no feewi joni noon won hutortoɓe ko wiyete hasis mbatten hen haqqille won hutortoɓe anani de bayñas wi taba saba ene wanno saaha hettuɓe banggue salum ɓe ene gandi ɗum ene hutore e banggue simmade wonko wiyete kadi roche wonko wiyete kadi karak wonko wiyete ko lapido wonko wiyete ko cigare wonko wiyete ko opium wonko wiyete ko marijuana wonko wiyete ko héroïne wonko wiyete ko cocaïne wonko wiyete ko amphétamine wonko wiyete ko khat wonko wiyete ko nicotine wonko wiyete ko marijuana wonko wiyete ko mescaline wonko wiyete ko sansoline wonko wiyete ko bituria wonko wiyete ko LSD ɗiɗo ɗi limmi fof ko gueɗe ɗe ganduɗa yimɓeɓe ene kutoro ɗum pour wawde nangude soluji kala ko nanganta neɗɗo o sa nangi sol tan andu an a yalti e diine l'islam neɗɗo pewɗo o waɗata ɗum neɗɗo pewɗo kuccuɗo Allah o hutorta ko ɗiɗo kuutal leydi ɗe kalmi par ce que Allah wi ko uskuruni uskurukum innu Allah innuma enen fof eɗen jiiɗi Allah inni en joni so tawi aɗa hutoro ɗeɗo gueɗe te sa waɗi ɗum a dogat Allah
a suusa yaade jama sa yehi jamane wonɓe jama ɓe dokkanima respect saɗa juula galle ma aɗa calcula wonde min joni cimmimi bandiraɓe mbatten haqqillaji no feewi neɗɗo so tawi Allah hokkimo hakkille o yehi ha woodi ɗow tolni o ƴeewan ko nafatamo ko o ƴeewa wonde hen ɗum ɗo fof noon ko seyɗane addi ɗum beela anani de ena wadda en e jowmiraɗo o par ce que kanko mission makko tan ko ittude yimɓe ɓe e laawol siratal mustaqim anani de o nawa en e laawol ngol ganduɗa eɗen kankoyo hen anani de inna shaytana lakum aduwwun fattahizuhu aduwa seyɗane iblis ko gaño mon nangiremo gaño hay so neɗɗo no wiye gaño enen ko gaño goto joguiɗen ko iblis wona gaño anani de ha naata hakkunde ma e hoore ma neɗɗo no wona gaño ha wona gaño hoore muɗum ɗum ko iblis waɗata ɗum joni noon ko haɗanma rewde Allah a rentoto ɗum ko haɗanma kadi yaade Allah a rentoto ɗum mbatten haqqillaji no feewi wonde Allah tagirani en so wona yen gon fewɓe so wona yen gon jogiiɓe haqqillaji par ce que ko jogiiɓe haqqillaji ɓe ko kamɓe ɗowata aduna o so tawi aɗa yiɗi jeeyede e ɗowoɓe aduna o ena nawa ɗumen yeeso bange diine bange aada e bange aduna fof ya won ndenɗo haqqille ma o no feewi ala kulli hal mi haali Cheikh Tijani radiallahu anhu o wi no yimɓe ɓe koybiniri sangara cigarette mbiyen ɗon e kala ko jawinte ena waɗa cuurki Cheikh Tijani wi kañum ɗum ɗon kanko o ɓuri añde ni e ko gadinomi haalde ko te nelaɗo wi ko kañum woni ummul khaba'is sangara woni yummiraɓe andeni de bonandeji ɗi fofof ko sangara woni yummumen addi ɗum eɓen keewi nande Mawlana Cheikh Ibrahima Ngom haala hakkunde jiyaɗo Allah goto moƴƴo mo ganduɗa ene wonno e zaman muɗum neɗɗo mo ganduɗa yimɓe fof ene kooli ɗum yimɓe fof ene jiiɗi ɗum saabu moƴƴere muɗum debbo lamɗo noddimo waɗimo invité nde noddimo nde waɗimo invité fowi sangara anani de ha heewi wi kadi so ari wonde yo wondu e makko uddi baafe ɗe fofof wimo sa wondade am walla jara sangara o walla mbara oɗo cuga mami luu wuro ngo fof ara mi wiya gonnoɗa ko yande doon joni noon wat hen goto tan o wi wonde kanko ko jiyaɗo Allah wondudemo e mo wona joom suudu makko e mayde foti wadde noon o suɓi tan ko jarde sangara o ɓuri hoybude o yari sangara o mandili wona bone waɗi o ƴetti sohnajo o wonde mum o waɗi gueɗe ɗiɗi o daari cukalel ngel o wi ko kaltoyo o waɗi ɗum kala ko añno o waɗi ɗum sabu sohnajo o sabu sangara mo yari o wadde noon bandiraɓe sangara ene serna neɗɗo anani de e haqqille muɗum ndentoɗen ɗum kala ko serdata neɗɗo e haqqille mum yo rente nelaɗo wi kullu ma yuskiru kathiruhu fa qaliluhu haram kala ko mandilinta so heewi so famɗine ena harmi wadde noon mbatten hen haqqillaji no feewi joni noon mi haalana on wonde aduna o ɗeɗo gueɗe nana bonna ɗum ena waɗi waaji goto mo ganduɗa o ari e yummakko ko mandilowo ko jarowo ko cimmotoɗo o jooɗi balɗe o ala ko waɗiri ɗum o ari e yummakko o wi yummiraɗo jinmi ko dokkami ko jariroymi yummiraɗo wimo mi ala mi hokkani o wimo sa hokkani mami luu mi nodda babam mi wiya ɗum komi tawɗoma aɗa wonde e gorko goɗɗo on jii o kuuɗa ɗo
kuccitɗo yummum ene wiya ɗum komi biyowo babam kami tawɗoma ando waɗa wonde gorko goɗɗo sabu holɗum sabu njaram sabu jawingol ena waɗi kadi gorko mo ganduɗa kañumne bammum wi ɗum tan ko laɓo taw mandili o marte galle he o wiyete ko John Imam Hasan nanmina haala ɗum o wimo John awa laɓata suunuma ɗum o riddi babiraɗo dugi ha yani anani de o jooɗe dow muɗum o fi babiraɗo anani de yimɓeɓe ngari ene ceernaɓe o yaltini fetel makko o felli babiraɗo ɗum ɗo fof holko waɗi ɗum ko huutaraɓe ko ganduɗa ene usta haqqille mbatten hen haqqillaji no feewi ala noon ko addanimi suɓade ɗum ɗo ko araɓeɓe mbiyata ko alfata man yaqulu ha anaza laysa alfata man yaqulu kana abi neɗɗo suka moƴƴo woni mo ganduɗa kañum wiyata ko min ɗiɗemi jikkujam moƴƴi moƴƴerejam yaaje ndam yiddam Allah rewdemi Allah gandalam Allah kono wona biyowo babam nde ko moƴƴo wonno ɗum jasre ko ɗon fuɗɗi mbiyata ko babam ko moƴƴo wonno mami wat feere hami daɗamo e moƴƴere on woni gorko mbatten hen haqqillaji no feewi no feewi no feewi won kadi mo ganduɗa omo yaranno sangara o hawmandini o tawi yummakko o bammakko e bedda he o wi baba daro babiraɗo dari o wimo jinmi ko ngama babiraɗo o wimo mi aman ma min jinnaɗo ma o wimo a aman o yaltini ferel o wimo ferel neni ngama walla mi warma te ɗum ɗo ko Sénégal ɗo ene waɗi wadde noon ɗiɗo bonandeji fof ena mbaɗa eɗen jiya wadde eɗen poti toppitade koye men woni mawɗo woni suholel ndentoɗen kala ko ganduɗa ena yaha hakkude meɗen e Allah saha jiya gorko debbo ni saha ene wawi wiyede ene jogui gantu gorko ara ha e nokku mo ganduɗa ene foti rewede Allah yimɓeɓe puɗɗo rewde Allah o doga aɗa andi ko saabi ɗum wonko hutorto ko fewani kono neɗɗo so laaɓi ɗo woni fof omo wonde salligi so habbirama no juule o juulat so tawi zikroɓe o zikrat so tawi jogiiɓe defte ene janga somo jangi o jangat kono so ɗum ala tan muskila ene woodi won mo ganduɗa waaji goto addanimo woppude jawinde o wi o yaano e centre goto wiya centre o ɗo ene jawintake te kanko minute fof omo fooɗa joni noon o jooɗi ha ɓooyi haqqille makko are jawinde o yalti boowal o yalti noon hawre toɓo omo simmo toɓo ne simto e dow makko o jooɗi ha ɓooyi onon kam ɗum ko jari ɗum min no ponmi personnalité garmi personnalité ji hono am mbiɗa yalta toɓane toɓa e am sabu ɗum ɗo ɗum hande certaten on saha noon on kanko Allah wallimo o serte ɗum ɗo mbiɗa wasiyo on mbasiyo ɗon ɓiɓɓe ɓe mbiɗa wasiyo ɓiɓɓe ɓe kadi heɗotoɓemi ɓe kala mo ganduɗa omo hutoro ɗeɗo gueɗe ɗe kalmi kala mo ganduɗa omo hutoro ɗeɗe gueɗe ɗe kalmi yo wat feere o woppa ɗe tene ko joni joni mbiɗa wiya on ɓiɗɗo moƴƴo ko moƴƴo so jaɓi moƴƴude ɓiɗɗo galo ko galo so jaɓi liggade ɓiɗɗo joom gandal ko joom gandal so jaɓi jangude wadde neɗɗo o yo jogo yiyande yo jogo ko yiɗi neɗɗo fala budda neɗɗo o jogo yidde joni noon mi ruttito e haqqillaji ɗi limannoɗi ɗi ɗiɗo fof goto hen fof ene jogini hoore mum nafoore kono ɓurɗe nafde o woni mo ganduɗa kañum hakkunde muɗum e jawmiraɗo o hijabo o taƴi on woni mo ganduɗa jungo makko nangama nawa ha to Allah o wiya Allah nani a dañi ha anta wara buku on woni joom haqqille adiɗo omo jogino wuurdi e haqqille makko kono kadi haqqille makko hokkimo tawfiq haw jogii ko wiyete ko tasdiq
ko jogii tiidde e sellude anani de e gonɗinde Allah haw jogii himme o dañii tawfiq yaade wadde suluuku o yettoyo Allah nange laawol tijaani kala mo haqqille mum mo ngannduɗaa so hollaama nano ena anndi so hollaama ñaamo no anndi ena waɗɗe ma nangoya laawol tijaani kala biyowo mo goɗɗum wonde ka suhoyo wonde ka debboyo caloɗe moƴƴere woto hay gooto ado heen hay jab adeede heen woto hay gooto kadi jab moƴƴere nanato en min miɗo jooɗo ɗo haa ɓooya hay sa ɓooya kala biyowo haa ɓooya huunde o gonɗinaani Allah par ce que o gonɗinaani ɗo jooɗi omo wiya haa ɓooya ɗo omo waawi mayde ɗo nangoye laawol tijaani Cheikh Tidiane wi ko laawol makko ngol ko laawol maru so tawi ko arsigi jiɗɗa nana nder so tawi ko gandal jiɗɗa nana nder so tawi ko deere anani de jiɗɗa nana nder ala bi zikrillahi tatamo innal qulub ko e innude Allah ko heen ɓerɗe ɗe keɓinto mata en jiɗa keɓi ɓerɗe men ɗe keɓino ay so tawi neɗɗo kala nde basal tampini ɗum ena woyto ena jogo stress o gonɗinani Allah o ala Cheikh Tidiane sa jogima Cheikh Tidiane anyway nguurata so Allah addi dañal a wuurat so dañal ala a deeƴat ay deyre ɓernde so neɗɗo dañi ɗum tan fofti sa ala deyre ɓernde noon koɗata tan koye haasidagal ko neɗɗo dañi fof mbiya o fotano dañde ko min fonno dañde ɗum waɗata ɗum noon ko wasde nangude laawol Tidiane Baye Niass wi muazziman ñangoye laawol Tidiane anani de faltumsiku tariqatu Tidiane tariqa mahdi al-fadli wa ridwani ussisa bisunnati wal furqani o wi nange laawol Tidiane ngol ɗo ngol ganduɗa anani de te o wiyani nangugo ay arab mi nanani arab no feewi kono mbiɗa andi kam won daade ɗe ganduɗa ene certi no firirte a wi so tawi a wi tamassak anani de mana jaggude wiyete anani de kono kadi ene waɗi konngol ngol gongol baɗetegal utilisé wonde nangu anani de o wiyani khusu tariqata Tidiane o wi ko fal tumsiku ay nangude ngol tumsik aɗa ko firti tawa hunde ene yaha te so nawaranima ɗo mbarodi nana rewe ma so heftimama ka mayo ayno nangirta hen ha tiiɗa juuɗe koyɗe fof nangirta ko ɗum woni fal tumsiku tariqatu Tidiane tariqa mahdi al-fadli wa ridwani ɗum ɗo fayi tan koye moƴƴereji fayi tan anani de koye udditande neɗɗo o damude faade e Allah te noon ganden anani de wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni anani de kono noon yani bi ya'buduni ya'rifuni Allah muuyi e gandal mana e rewdomo nde ko andude mo anani de fa'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni ndewe gande kam ko adi no ndewoton kam so tawi odon ndewa e kon ganda holno ndewiron ton hen rewde ka anda majjere ko don fuddi wadde non gardinen gandal ngal sen gardini gandal ngal Cheikh Tidiane tariqa makko ari ko yimbe be yo gandu Allah kala nangudo laawol ngol hade makko mayde mo wetto Allah kono non khalifa makko ari e oɗo zaman o wi ko kala nangudo e jungam ngo mi ɗowma haato Allah mi wima Allah neni aɗen ala kulli hal joni noon seɗen namdo wadde hol jungo ngo nangoten wona jungo Cheikh Ibrahim on biiɗo somin sa nangue jungo mi nawma mbela ko en jahan Kaolack o mana wiya ko mayɗo wadde hol gonɗo Cheikh Ibrahim bappale ɗo Baye Niass radiyallahu anhu nan ɗo horndolde Baye nan toon kala wuuro ngo jaaɗa almuɓe Baye nan toon ko Baye Niass woni toon muqaddameɓe Baye Niass ɓe hande ko min Allah waɗi ɗo e wuuro he kala jiɗɗo andude Allah yo ar fawo jungo mum e jungam kala jiɗɗo yettade Allah yo fawɗo jungo mum so fowi ɗo en ko Baye Niass wino ko yaman yuridu Tidiane ay musafahatan fi bayti barhama tun fiha mukafahatan fala naqul fanadan wala mubalagha fa in aradta fasalniha muwaja
o wi an cohluɗo Cheikh Tidiane o arnat nder suudam tan sa naati nder suudam tan ma yi Cheikh Tidiane e gite ma jedduɗo fo yo artawomi nder suudam so tawi a hokki kam jungo min ko Cheikh Tidiane ɗo komi jungo ko kalanmi ɗo ko wona mawnikinare de ko bayña fowmi ɗo mi fawani ɗo horam kala cohluɗo ɗum mbimi yo fof ko somi waɗani mum gandal Allah yalta haɓɓo micro wiye Samba ko penowo te ɗum won ceediɓe ɗum ɗo en ala kulli hal yewtere nde fof ko yinnode wattude haqqillaji sukaɓe ɓe kamɓe gonoyto avenir janggo kamɓe goni lamin wat ceernajo aussi kamɓe goni ɓe ganduɗa jeunesse wuuro ngo futur muɗum yakori koye meɗen inchallah joni noon so ɗum waɗi mbiɗa rentina on kala biyowo on wonde ka suka kala biyowo ka cukalel woto nangu tariqa Tidiane salo tali ko ari ko fewnude holko fewnete ko boni fewnete Cheikh Tidiane wi hay so teede yara sangara sa ari mbiɗa andi aɗa yara sangara a namdimami lawol ngol mi hokkuma woni momi hokkata lawol tan ko cimmotoɗo wadde soɗon namdo taw simmena harmi enen Tidianiyankoɓe duttuɗen e haala Cheikh Tidiane tan en karminan cigarette neɗɗo so horani wufde cigarette ene wiya komi Tidianiyanke kala baɗowo ɗum yo andu kam kanko omo woɗɗi Allah no feewi omo woɗɗi Allah turida min baidin ko beddaɗo to woɗɗi yo rento te kadi so rentaki maw maayi omo halki suturo makko ena ha yimɓe fof ene gandi musiba makko o mayata so wona o hoy mbatten hen haqqillaji no feewi wonde suka haɗata moƴƴude wonde suka haɗata fewde aɗa liggo aɗa feewi liggoɗen kono peewen kuccen Allah kala ko wona Allah ko mere to mamiraɓe men goni to mammu men goni to mamiraɓe ɓen goni ha to Adama kamɓe fof ɓe jeehi ko nawi ɓe woppata en ɗo te sen maayi enen fof ken ɓaɗateɓe visité wonde ko mbaɗɗo ɗon ko kala maayiɗo ma wiye an no mbaddunoɗa e aduna o no mbadduɗa e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mission makko ko holko gonnoɗa hen ka emprunté hen walla ka coxeur hen walla ka chauffeur hen walla ka client hen ma namde ɗum Cheikh Tidiane radiallahu anhu kala meɗɗo nangude lawol makko ngol sa maayi maw namde Cheikh Tidiane almuɓe ma to goni o wiya ɓen ɓeɗo ɓe limmi waɗoɓe ɗum ɗo ɓe ngala hen ɓe jeeyatake hen Cheikh Tidiane wiyeero mi wino on yon ndento ɗum ɗo cali ɗon Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mo kalten haala mum so namdama so nelaɗo wimo an to wajib ma ɓe goni anani de arnat aljanna Baye Niass wi aqulu sahbi wa ahla mawaddati fa qala dukhulu sahbal khalili tasabahu o wi ɓe mbiyami an Baye Niass arnat aljanna Baye Niass wi mukk min mi naata taw almuɓam natani ɗum watta almuɓam natan walla min mi wasa nadde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wiyamo Baye ane almuɓe ma fof mo welma fof yo naat ɗum ɗon kala jedduɗo ɗum yo ƴeew yo andu yo wat feere o anda mazhar Cheikh Ibrahim sa andi mazhar Cheikh Ibrahim tan e aduna he ƴeew onon eɗen gandi aduna o fof ala mo ganduɗa ene jogui almuɓe nationalité fof rendini ɗum to wona Baye Niass kala goɗɗo mo jaaɗa won mo wasi won mo ganduɗa o ala ɗum almuru chinois japonais coréen kala ko limɗa e guure e leyɗe e leyɗele e leƴƴi Baye Niass ene rendini ɗum on woni joom zaman jaɓen sen jaɓi tan en poftat kala mo ganduɗa noon ɗo yoni ɗo ene yonkini ɗum yo yonkino kono yo woppu jiɗɗo yaade yaha kala jiɗɗo yaade yo woppe yaha laabi ɗi ene keewi kanji fof ɗi payi koto Allah noon wiya kono noon mbiɗa andi biyowomo ha maaya jiida e biyowomo ar joni joni Baye wi ko ar joni joni a arat tan ɗo e balɗe daroɗa ɗo ene kaala ko hay goto wawa ittude nguura e ɓernde ma ko ganduɗa hay goto wawa ittude hay goto wawa tawdema hen kadi wadde noon ɗum ɗo wonno yewtere nde gaddunomi ɗum ɗo ni mi jokku ɗum hen kono garnomi tan ko haalande yimɓeɓe haqqillaji tati ɗi Mawlana Cheikh Tidiane haali ɗi wonde yen mbattu haqqille wonde haqqille gadiɗo o wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ndëpp nga man nag ndëppkat bi daf maa riir man dañ maa ndëppagu waaw ñun ñëpp dof lañ waaye yow ndëpp nañ la